Jiem nyele modena bendra biya bo biya utre meden nudir tenda koda sahel arore kala nyanda ales to te yu waktu sapui juet de jiede biji fayu hoja majiji faute tenda nyanda altinu so te yu waktu sapui tate biji fayu hoja majiji nde faute nyanda alar basa o satu u waktu sapui gue biji o powdo hoja o majiji nde faute ye nyanda al kamisa satu te wikedu ko o waktu sapui na e biji o powdo te wikedu ko hoja majiji ji dum non hande din jigi mbelem mate wikedu ko bisma do so ko gorko kanko o wiete ko Isa jamono jall wala Isa jam jall o ko horejo ko tonte kete ko to fedde no dirtende tadamon so genu newni man baw yewti demako tobbe nay hawen ma tobbe je tobber men adande ne man baw namda dem ko fiwti ko rewire mako to bangge dawrugol man baw namda dem ono golle mabbe de kedo wonte kete ko fedde tadamon tobber meden to te bir man baw yewti demako ko fiwti te kede jeyya ji garno di te ko andar ngendi meden moriten dum woni ton to en taya to diwan adra ton kadi to diwan brakna to yete wulbiram a wulbiram dum ha ton to ngal gitale e silbe a ton kadi to fummo gilete man baw yewti de mako ko fiwti kede kadigal potngal yabane de hakunde lundo ngote ko lam ngunde tawna de do balde woni jeyndi ji kolliti wonande garde de litindi kanko Muhammadul Abdulaziz am bofoti te kede ko yindirde te wi ko e woni e bedon te kede ko jaggi ji bete ko diddal no dirtengal ifinti dum nan Isa jamjal no rokketa kongol chelmina bandirabe cagalum jabanan tobere meden adande bismillahir rahmanir rahim sallallahu ala nabiyil karim mido yetta television sahel ko ardi konfonde noddimi arado yewda e mudum e gede kertorde ko abiti e leydindi so yi hadum benni mido salmina bandirabe fof bibbe leydi Mauritanie fo yebobe tele Sahel mido nyaganobe de ndum to jam cerlal kisal bamtare yarude yeso yeso adu dum nan Isa jam jall en jabana tabere meden adan Isa jam jall en yalo mahando ol landa dawrugol mo dillata min dillanmi ko landa IPR ko he o landa dan ko buri tengtu e gede de banme politique ko yodo landa banme dum fuddi on politique ko adi dum kon non gila odo landa society leydi ko himum jaddumi ay wakadi kala gede de wadde leydi gilande 60 ha jar tendo alhamdulillah rabbil alamin mi do hen hawriti kadi mi do wada hen ko potmi wadde ko e ko mbawmi wadde ko kadi dolam turni ngi David jeen ko kanko landa gadon mo fuddi dana de wala do wonno taw kedo ko landa ji goddi ko dia tare landi ipero mi woni no landaji goddi ko adi IPR din landaji do lim tantimi bon puddimi politique gonga gonga ko 2000 ans mi woni he ko politique lamu tan badan non gila puddimi politique mi meeda wadde ko na politique lamu non certe ka woni no landa PRDS mi woni no landa PRDS ko yittu matu ittimi ton ko waylo waylo baddo leydi o e ngurdam ngurdam leydi he kadi he peje tan pewjaade leydi he ko sakkiti ko ko abiti he dawrugol ko abiti e ngalu ko abiti e kala gel non ha nyalam hando lando ene wuri landaw ene wuri kono mi natti yaadude he mabbe miijo walla mi natti hettinde horam he ko be gonno he dow mum ko walla ko be keddi mudum hande hol paddan ma suba de wonde landa IPR suba de landa IPR adani mi suba de dum ko so mi yidi mi wi'a ko gedi didi ha to tati e gedal gadanal ngal ko pellitalam hunde ko jirumi gitam gede de jimi ne mbada gila landa o sosa nde mawdu leydi o ari 2008 won gede de wadi ha jirumi yitaram won hunde ko halno ko sappanno besngu leydi Mauritanie wodi hen ko wada e ba wodi hen ko wadaka e wakadi he der on sa miijo okkuno ngo min mido yitno horam der ngon miijo ne jitno ko arama godin on mi isa jam jalla annen wadde mbada ko no waya ni tan ko yalla mo tan jata bon wona ay lam tan yatte dabor yimbe fu ngona ne lam i wodi be ngona ne lam lam annen ko mbada ko woni yimbe no bayni han ko yalla mo han jata wala ko dawr bolla min so mi yidi mi wima politique am wodde yani parce que 2000 ans ko wanyando tan bo yani ko nan 2000 ans hande ko sappo dubi sappo je dubi sappo je bi donc non hende sappo je der dingral do ro ko hunde wande fayida ko gonga dubi sappo je hunde wande fayida kon non hender dido dubi sappo je parce que politique min heno jiran ko mijo
politique ko fere e nder dido duubi sappo e joyi njiitimi hooram tan ko e nder dido parti ji gonmi ko abiti he kala gede no perde se wondude lande IPR lande perde se wondude lande IPR a joni on jawtino tobbere men dimmere tobbere meden dimmere fewito koy fedde no dirtende tadamun ko directeur de la modernisation et de l'insertion de l'agence nationale tadamun holnde fedde de sosa hol ko ni fanda te ko de ko chesgol fedde tadamun ko ardi ko fof mi andina bandirabe wonde no tadamun addanim do ngarmi do ko en tant que Issa Diamo Diallo so donc wana on non de tadam kalan ko on non de min ko indam min kalan kalan ko indam kadi ko kalan mi ko min tan herori di wawita goddo gondo tadam fecciane am gon mi nawrandu tadam créé ko 2013 wada ko kanyum sayidi wi ma lomti agence bit no do aner de créande jogima gede de hertori gede laamu halfini dum gede de foti wat ko abiti bon mi hala agence otan fo wite ko agence nationale tadamun pour la lutte contre le séquel de l'esclavage l'insertion et la lutte contre la pauvreté donc habana de musibaji machungagu sabno leydi de wodinde male machungagu eywa wallude rapatrieji yimbe men ko reji men artirabe wonnobe Senegal artirabe leydi he taccinanobe jabande jette jena eywa ngartiraay leydi he no mbawiri natude e rendo he ono mbawiri wurdude hen e so yeha dum benni habanto ko basale der leydi he tan e gede kuptidin ko sodde ko fedde de so sambida gile hitandu jinnaji didi ne sapote e tugande mo on nyalom hawen ma nyalo on gonde no hol golle tempidum modu pudidum yubbin agence tadamun mahi hopitoji mahi nokkuji chafrordi wite hopitaluji mahi ekolaji asi boyli wadi gese maro ko heddande mayo he tengu buri hen tengtude ko wadana ko koreji meden taccinanobe immibe Senegal e hokkira griyajuji wada ko wite AGR c'est-à-dire nyamalon tokson jomum en liggo ngura hen tan jogi no jobirta ko tampinta dumen aywa agence tadamun kadi wadino politique sortande ben koreji wonnobe Senegal be nay reconstitution du cheptel wite français c'est-à-dire wallude yimbe be ha keba no mbahlori he ko mbahluno ko adi hare 89 dum do den don gede forof tadamuni wadi de Issa Diallo woni a fandare taw kedi ko fedde tadamun ko rimtude taw kedi ko male machungo be der gendi meden eden bayude e nyalawma hando fedde nde riwti male machu on ga be der gendi men walla ha jinala ko waydi hen taw adandi kanyum ko fere ko jetta ko fere sa yidi habade male machungagu ko ardi ko fof il faut ko yimbe be ben wi'etebe meedi machinede wala babiraa mon meedi machinede il faut ko njogo il faut ko ganda ko woni haggeji mumen ko woni droitji mumen so neddo miijima andu droit mudum yaadata ko aduna sa miijima yaado e aduna hande a jangal dum woni mahde ekolaji di sa yidi ittude hen yimbe heden don he o din don musibaji di machungagu wanno il faut ko jomum en nyaama jara so nyaawi chafro dum woni hopital di wujidi e dum do non donc ko den don peje jettano ngam wallude yimbe be holno mbaawi jogoraade he ko e mo en holare so jangi nganda ka en ko e mo en ko woni droitji mo en ta wana neddo arata halana be ta ka en ko e mo en garta kala droitji mo en dum non ko to jangde hebe te e wa hopital wujidi ko safru debbe hanti gede be ballitede dum ko neddo ko ma nyaama yarande janga wala safro mbida Issa Diamo Diallo ko fedde tadamun mahi jumaje jamaju upiya ta luje dispense ruji e wondude e ko lay e yande modon ko dum woni ko rewtude masu ngawgo der ngi male masu ngawgo der ngendi murite rewtude male masu ngawgo jogi ko fannuji hunde fof so ne fudda jogi tan no yarata ene wawno so tawi min jettino miijo waddude gede de fofi lawol gotol hay hunde hen wasa fewde so tawi non a walli yimbe be no kabori huma binneyagal dum do ko fannu sa walli yimbe be no jaltire basal dum do ko fannu sa walli yimbe be no
cellinir diineji mo en amahanibe mahadaraaji jumaaji dum do ko fannu e ne heddi gede kewde ko foti wadede dum don tadamun ne wodi ha joni laamu ne jodi ne toppiti ko yehete tadamun he ko laamu hore mu dum dawrat donc non firti ko dum ko jele jele tan dum wadi ko fannuji fannuji ko fannuji fannuji ko jele jele dum ko wiide tawi kede ko Isa jam jallo bida ko reji meden taccina no be kitale chafande jetete jena he yanna kitale chafande jena go ngastra hitandu jonna jididi jididi angono ko yi anji mande modon dum non min kidi andu dal gol le tempo de la mantine de mode pudi don wadande po embadana ko won hen ko heewi ko wada gila he aner min to bangala min no jirumi lam ko continuité c'est-à-dire lam ko ko jokkondiri wana hunde serne tende so ya dum benni to damun ko ari ko wadi ko heewi min mi hawriti he gesi jeedidi ndema pidda ngawa mbada gasoil mbada engrais mbada fof ko fonno wonde hen fof wada ha soña joomum en nabi cionji mo en ngol puddo wadante ko men dum ko gede jeedi dum ko dum do mido wawi sidde hen gurdjan mido wawi sidde hen cengelel mido wawi hen sidde mbott mido wawi hen sidde ali bayd mido wawi sidde hen nyaaki mido wawi sidde hen beylan pourtant dedo gure jowi tan so ya dum benni min horam personnellement mi supervisi ujunere etemede tati e sappo jeetati holsere besnde ko fetcha e situuji tadamu dum woni ko biyanno mi nane reconstitution du cheptel wallude yimbe be no ngurtiri he ko ngurduno hade mo en yaade e wane fetcha grillage uji kala sip mo jiida rapatrier ji tan pour mi siftina yimbe be kambe fof ko be artiranobe be be laamu tan artiribe hoccani fere artiribe ko be no gas enay ujunere temedde joyi chapantate jeegom innama ade galleji di ko ujuna joyi e temedde jeetati e sappo jeedi di galle be ngoni ko region Trarza Brakna Gorgol Gidima Khay Asab ko be 123 site fofe der leete e kala site mo jidaane wadi machine gunowo ngam rewbe kebano nguniri do badi e ko yaawi kebano topituri sukaabe moy dum do i habo basal i walla neddo no Konon wane mabbe kwaliti satunde jokkondir mabbe ko di tew kadi ko den jubbina yewtrande be kwaliti kambe gilande bi itta tew kadi ko juude aner e batta tew kadi ko juude modo ko hono karawal jorngal kostan jujjin don dum ko miijo mabbe dum ko miijo mabbe be wayta be joggi droit halde dum walla ta e be jogani dum dalil ko be kali ko be jogani dum dalil min kalmi koko min mbadi koko tadamun wadi kadi joni halido hala kolce halido kadi hala kolce tay kadi ko docteur golbe kolce de kolce ma be kaltade ko kolce tati kolce didi walla galle kala holse ton to dar salam ben e woni mabbi no ponno ton tay kadi ko hebde kolce kon non kolce mudu min de ko dirtina non en bele ha joni be kibi kolce de walla ha joni ko be tijji ton to dar salam effectivement on problème wadi problème o mbo iton mbo wodi kono non ko problème gabitido he ko kaen he ko site dar salam e hore mum he no juubudi mudum no fecciri kolcede ko ni peccirte galle fof baddo neddo goto tuggi neddo goto ha yimbe tato ko nagge tuggi neddo yimbe tato ha yimbe nayo ko kolcedidi tuggi yimbe nayo ha yimbe jowo ko kolcetati Isa jam jallo mbeli jigi no fodde sawr wala cabbi didi man da sawr hom ko tem dara nagga wala cabbi didi jun ko teme didi nagge on jun soro kam hol cer wala kolci didi no bay wurno du wana jobdi ko hokkude jomum en tan no keblori ngam no natiri rendongo ha keba kadi do pawi gite mo en mbeli jogo holare he jogo holare ngurndam jogo holare ko e moen woni sere water na dana pullo te ko jogade ko holare ngurndam haaw naaki jiginodo temedere nagge wala jiginodo fodde temen nay nagge haaw naaki ay god fuddo ran temedere nagge mi jida fo fuddori ko holsere kolce didi haa woni sawru haa woni cabbidi haaw naaki tane hokkita dum holare hore mum haaw naaki dum heew haaw naaki kadi wodako kewi hen
Isa jam jallo e hitande ujunnaaji didi e sappo e nayi a ardinoma walla tawtoranoma golle ɗum koto atelier ko fewte tawi kadi koye sensibilisation ɗum woni hirjin e fewtude tawi kadi ko rende tawi kadi ko hono gartude tawi ko ɓeɗon wonande tawi kadi ko tacce innanoɓe hirjino ngo noon wonno koye tawtorede hono waali mo diwan trase wondude tawi kadi ko maire mo wuuro Bogge beele caggal ne mbaddon tawi kadi ko hirjino wonande ɓeɗon tawi kadi ko taccinanoɓe gam ƴillide guura mabɓe caggal tawi kadi ko golleɗe holko wayli e guura mabɓe mbiɗa andi won gueɗe seeɗa won gueɗe mbayli hen ko abiti to ko abiti to ko wayno sardeŋaji ko abiti to ndiyam jareteɗam ko abiti to ndema rewɓe joni ko wayno joni somi haali jorol joni won jardin mawɗo waɗa ɗon coopérative uji rewɓe ɓe cooñi hen sappo e jeegom tonne légume ɗum ɗon joni d'abord ne walla jeere lokal jeere nokkunde ha wawa jogo gueɗe bawɗe yeeyede wawde sottede activité ji mbaɗa hen pour jomum en keeɓa ko kutori jeeyowo o wodda ko dañi joom kalis o wodda ko suudi ɗum ɗon kadi ne walla yimɓe to batte joni guura ko abiti e ko ñamete ko newnandeɓe hebde ko waɗete hen kadi tano heɓirani ko hunde nde sattani ko wayno joni ƴogol rewɓe joni ne jahane ƴogo addiction ɗo so waɗama ɗum ne hokka ɗumen d'abord foftinaɓe so wiya ɗum ɓenni kadi ɓe dañanoɓe toppitori ɓesguji mabɓe ɓe dañanoɓe toppitori galleji mabɓe ɗum koko wayno joni waɗanede ndiyam donc ɗeɗo gueɗe e mbawi waylo gurdam waylude gurdam noon ha watta ɗum no jomum yiiɗi ni ɗum weɓani ɗum weɓani ɗon ko gonga labde ceer kono noon ɗeɗo coppareje walla kadi golle moɗe juɓɓin toon kalisaji ɗi ɗum coppareje beele yaltata koye jeeyba laamu leydi Mauritanie walla ko bon windere encore koye laamu leydi Mauritanie koye budget agence ta damutan yaltata kala hen ko waɗa koye budget agence banque mondial ala ko wallit toon hen haydara banque mondial mbiɗen jogui projet goto banque mondial siwa fuɗɗade kono noon hay on projet ne ko laamu Mauritanie jogui hen temedere foro hen capanɗe jeenayyi ko laamu Mauritanie waɗi siwa fuɗɗade noon kono koye lawol woni hanti ɓoyata fuɗ Issa Diam Diallo toon on ƴewtima golle moɗon tigui rigui onoon tawi kadi ko wonɓe toon to fedde tadam aɗa sikki wona jilluji ɗi ɓuuri hewde e golle ɗe eyyi ɗum fawi tan ko heno neɗɗo yirata walla he ko neɗɗo sikkata aɗa andi développement wona no yimɓe cikkata ni e hunde joni saɗa ɗum waɗa ɓuuri ko ta aɗa andi ko ardi ko fo baɗanteɗo o tane andi ko yiiɗi tane andi ko namni baɗanteɗo o so andi ko yiiɗi ta baɗowo o ne wawi wadde ko baɗanteɗo o yiiɗi ko ɗum woni jilluji ɗi par ce que a wawa wiyede asane kam woyndu Gourel Moussa tan tadamum hocca kalisi technicien ji faya Gourel Moussa anda yo Gourel Moussa e waɗi ndiyam walla ala ndiyam donc il faut ko yimɓe jaaha so yimɓe jeehi noon jiiya so yimɓe mbiyoma hane école il faut ko tadamum ara ƴeewa est ce que ɓeɗo e jogui sukaɓe tolniɓe e wadde école est ce que ɓe kewi walla ɓe kewani pour haɓade Gourel fo waɗanede école ta jomum en gonani hay sukaɓe sappo ko ɗum woni ko jiiton to damuni yaaha ko hay nder site moɗon internet so neɗɗo joni ko naati hen gam ƴewte kadi golle mo ko ɓuuri hen hewde ko jilluji hen ko jilluji mato leydi Mauritanie kala alasa kedduɗon hen diwanuji ɗi kala ɗon jeehi minen miɗen mbaɗe hakkillaji amen kala ɗo neɗɗo miji wat hunde e développement ɓuuri moƴƴu ko ara ha yetto ha yiiya d'abord namno jomum ko yiiɗi waɗanede anda kañum est ce que ne wawi wadde ko jomum yiiɗi waɗanede ko développement ko terrain wona bureau agence tadamum ko agence de développement ko agence de développement kadi développement local wona yi neɗɗo jooɗoɗo e bureau tan ne téléphone toon il faut le terrain ko obligatoire neɗɗo wona e saaha ko obligatoire neɗɗo wona e nokkuji ɗi gandani ɗo mahata hôpital ɗo mahata école ɗo gasata woyndu ɗo miijiɗa wat juma walla jama walla mahadara il faut gara ɗo minen ko noon min jiirata kono noon jiira sen jewten joni e toɓɓere men ɗimmere toɓɓere meɗen ɗimmere fewti tawi kadi kowone jeeyaji baɗɗi tawi koye ɗi nduɗo lewru e nder guendi meɗen Mauritanie puddortoɗen joni ko jeeyaji baɗɗi o toon to aynu taya ɗum koye toon to diwan adrar ha bonni toon tawi kadi ko galleji kewɗi ɗum noon holko woni e yiyandema hen
ko ardi ko fof dum ko musibaji gimmiide jungo Allah eden nyaagi Allah nde wadanta en sutura ende wallata en no bawden heblorenade de do gede kala sar so ya dum benni laamu o darima darnde mum sabay mawde leydi yehi to yi'i ko boni ko eywa haali ko foti halde ko eywa hokki yimbe be miijo no laamu o yettirta peje ha yimbe bomibe be mbawa wallede no mbasiri bomade ko burini wadi koy benni jon non il faut wada ko be balla donc mawdo leydi so déplacement kanyum hore mum yeyi haato nokku firti ko laamu hen watti hakki jon non hanti ko peje koccam yimbe su gite mbadama beedi ko daare dañama ko wiyete ko joni kam en padat tan daare so tawi woni ko haade ko mawdo leydi haali ko mawdo leydi so haali hunde foti ko wade kadi so haali tan wadete joni dum ko wadi ko siwa boyde en daara do he yontere wala do e balde sappo kala ko kewi hen ma leydi foroftin parce que laamu kanyum ala ko suudi ko wadata ko wada dum tan ko wadata en bida ko laamu ala ko suudi kala ko o wadi o wadata an haali hore jididi ndi yi yaw ton laamu ngu wonno tawi kadi ko e pofte modum kon nan de musiba wadi be puditi golle ma de puditi golle ma batu gomu jagor fonno wadde ko anyanda alkamis kon nan be mbadi dum ko nyanda talata an nyanda altin talata de kanko hore jididi ndi yi hiton nde o yaano ton o yindre be don tawi kadi ko jayyat aha ciagal dum kadi laamu ko jitti fer rokkude kala mo galle modum gen fodde million temedde didi ujiner ciagal dum mo galle modum gen seeda wala heli seeda temedde ne ciapande ju ujiner on budo don holko woni hen iyandam woni hen iyandam ko konon foti wayde bisngu leydi joni so dañi wono dedo gede il faut ko andine ko leydi woni il faut ko andine ko laamu wodi il faut ko andine ko laamu jogi ko kanyum jeydum ni so wayi koni tan foti wayde eden jetta Allah he ko mawdo leydi o wadi ko hollude leydi ndi wondeno e yimbe leydi ko leydi jogi ngota ko laamu jogi ngota gu moen ko laamu jogi cellal moen ko laamu jogi gede moen fof dum do non joni sa yi tan ne kewa he leydi mawdo leydi ne déplacer ne ha ton ko jango e jam yo yimbe gandu ko ni woni no foti wa ko ni foti wade e jon non wallete be kadi ko ma balla ko e moen da andi e woti neddo sada walle joni yota da wawi c'est-à-dire ta ande won do keruda dum don joni so addama il faut ko wadedo foti wadede do kono so tawi gadle heli dum ari wasi don wadede dum heddoto don tan ina wayno ko binda nani ko be bi ko hoggo do go tan be goni ha njawten ton to fumo gulete ono dulendo o bondo arino ton ha neddo goto ko nde taw no hambaade ko ade hay so ko cukalel kam jarol dubi tete dubi ne wasen fitando mudum fodde no gasse enjoy ben gagne te kadi ko gagne de musti wala mudum en nawa ton to hopital te kadi ko but wal hen jawtina ha ton to wuro kay hay an damiri ciwndi wasi hen damiri ciwndi kanyum ne ma hen don holko kalda hen dum ne ko hono non tan ko fannu o ko fannu o goto tan ko gede tan keptotode yimbe de gardani juude men ko to juude Allah be ngatto yo Allah be dan en sutura kono dum ne darnde mudum ma dare wali yehi ton ha ke mbuti yehi ton hala mudum kaddi ma hali ko wawi hen wallede forof ma walle ko ma recenser ande ko boni ko bonani ga ko toboji to ko hendu ada andi hendu kanyum ko sori ne ya juude to ayne paya so toba ma ndiyam ko bonande ndiyam joni buri laptude do bonande hen parce que ko ayne baba ko ototi yiji ton to ayne paya e goto wa santun fitandu mum jida dum to tobande joni ada wawi sortade tobande jaha jalta hubere mawti yan maddu hendu non so ari bettima e ko dum woni problem isa jam jallo kambe hodbe ton to fumo gilite be choyni ma taw kedo ko weyango ha joni be njiyani ko rejo litindi a be njiyante kedo ko hay nela be mudum taw kedo ko jagorbe be mbele ko ni futi yarude kanyum laamu su jetti ginol golle yo rendo jap wondeno wana president yehi to tan wala dum do wadi gatan president yi ton ya president ko yehi ayne paya ko hay god forsan dum ko jettudo miijo yehi ton paske ton fotiya so fotiya fumu gilete tan ko wadi fumu gilete ko so foti ton ya tan ya hat kadi president ne jogi yimbe
dependi be mum yimbe be ngandu ko fewjidi Isa jam jallo to yijid hay ton ta en taaya wallah nande o cekan jidda wiide ko wali wallah hakim yihi to fummo gile hay ben kay wali hakim kanyum en kala non gonto kanyum en kala idiyato ko gonga ko non bima mini so foti yaade ton tan o yahat kadi peje juuni laamu juuni jogi ko peje wana ko yimbe cikkata ko tan no jom galle ni fina tan pewje galle mudum hunde waawita ko laamu tamno wala fere laamu jogino nyande dum to kewata nde fere mudum ne miji jettede kono yaawiran dum gani donc so foti yehede tan yehede parce que ko nabi dum to ko ron kan nawde dum to so tawi woni yaadu ton du ko hunde fonde wadde tengtunde ma yaaton Isa jamjal Isa jamjal mbel hono de do gol tekete mo de lamu ngu tekete ko golas jibinande litindi chokorani vide wonande lamu lidi muriten nangiri jibinande mudum hodbe lidi muriten ko muriten nabe ardina be muriten nabe tekete ko dim non ko de muriten en premier degree de muriten en deuxième degree mimi jeyakay mi jeyakay mi jortobe non parce que bon goto fo ne jogi miijo mudum ada andi hunde so kewi joni so wayi hononi e yimbe poti ko yurnade ganda sababuji kadi ganda dum do so wadama holko jibinte hen kadi dum do so wadaka holko wawi bonnude wala holko wawno fewnude so wadanoma lam yimbe fo poti lam lamu wawa jettube do dum ko an wi non min mi wiyanno kimbe kala potelam dum Isa jam jallo wi non jallo pamadi ay ko miijo am kalan mi jabi ko miijo am kalan min mido jortori wonde no fumu gileeto ko wadi ton ko so lamu foti yaade ton president joni yaade mum he wasde yaade mum dum fof so yimbe nanyi bomari hononi so lamu darima hen darnde foti darade de tan ko dum woni muhimu parce que yaadu president du he wasde mum ya fof ko yo wadde tan joni to adi wadde ayne paya adi wadde wadi tambo wadi o president yehi ton to wadi sakiti wadde paden ha yewen do yontere wala jonti didi yo ala ko kewata ton ko Isa jam jallo ko fungini kay hankade ko natti te kede ko suuda so tawi kay hay won won kini ina celi te kede ko yide te kede kon kon kaji te kede ko gonde der leedi ndi kam do kam ne dibi hawna de sede Isa min ko non bima mini bi min wona non mi joran ko laamu woni koy heblade de foti yehede fof walla nde yotti Isa jam jallo wi joni hore jo leedi muri ngo woni koy hebla no yari ton to fumo gile mi wiani ko hore jo leedi bi mi lam woni koy heblade min woni tengti am ko be poti wallede ko yobbe balle dum dum ko hunde tengtunde so mawdu leedi yehi ton ne mo so yahan ton so be ballam ko be poti wallede ko ni fof ko gotum ni dam am rokuma yurujiya tan Isa jam jall nda ayno qaya yuli ande eden gandi law me eden kala jagor be be hore din ko foftre be gonno kon non ina jiya ke ko fuditini be tew ke ko golle mabbe law tew ke ko yidde safrude cadele be dan kanko hore ji lidindi botu gumu jagor da wada ko altin watteno ko alkamisa wada kan inji ton tew ya ke to fumu gilista kanyime njuni kuduli ndari tun hane do wasi en fitando modum ton tew kedi ko to cilbi a suwete ngora la gidal galleji ngeni ton to boji bonni ton hawo ne lidi an likota ko eta damu idon kaburi jon ba san tew kedi ko hebdi dum en ji to umbut rawani tew kedi ko ton o yolim to sihil babe itande hikande kedi ton o yolim ko non hajin ko la mala yotta ki ton mares in koy falnde tew kedi ko wur wonde falnde tew ko ligisay commune ligisay ba gorgol en ji ben balina jamma chufele kalumbam tew kedi ko wami tan pinno dum en waliya ka ton hay hakim ya ka ton Isa jam jall o joni kay sawi laamu wana laamu heedi heedi walla beedon taw kede ko yobbe laamu go ko laamu ngayam tuma ko laamu heedi heedi est ce wona e gonga mabbe be ngol ko mi jama be kali ay jo ay lady wana landa wana galle lady joni ko hunde huptidinde peje mudum kadi wana no finde tan fewjo yo wanni wala yo wini e peje so jettam ko ma tambe ha benda ta so badama jorto jogado heno ne wawi danyede hen kono mi dum bida ko peje kono Isa jam jallo so bangi taw kadi ko pelle darnide hakke ade wala kadi faba de gandi so musiba taw kadi so wadi e diwan wala no ko don peje mudum kala ko peje podde henyarede peje podde heño rede ma lam mo bita wonno ko he ko foftere o wayta ko foftere woni haaju
lamu o foftere mudum so wodi gas de gasi ko sembe ko yontre yawtundo on de nyade aljumaande donc non firti ko won gede kewde lamu joni won gede kewde de huufi ko gonga no biida ni hunde so wadi ne foti ko urgence ne foti wonde urgence kadi lamu ne andiri non sabu wona de do gure tan puddi do dande cadeene ko abiti e toboji walla kenedi kono yimbe ji fof no heblorante no heno wadirte no joni dum do dum min buranim ko d'abord so neddo e hala hunde yota idum jogani humpito hada haddo min wona mi journaliste mi yahan ton mi jangi jaydeji mi telefoni yimbe wonbe sur place won ko kalnimi hen mi yahani humu gidaite mi yahani diwanuji meden to hedde wul biram go wul biram biramen hay ayni paya mi yahani kono non mido andi so tawi tan bonande wande ton de tolnima he ko wadi ayni paya ko ko wada ton ko wadde dum min mido dum yanan mido andi ma wadde yanana joni min jirno to joni min jirno budi jogen humpinde taw non budi dillete kadi ko fannuji didi kal so fannu jeyde an kagal e fannu te kadi ko pelle darana da hakkeade ton to fumo gileto to kambe galleji jeyya bibe buri te kadi ko teme didi kal galleji bondi de wallan ton to ayno taya galleji te kadi ko bondi ton di ko teme dere fonde galleji ay dum ko min ala ngon humpito mido anton gedal gotal mido andi ko wada ayni paya ko so foti wadede likse fu mugilay tan so foti wadede kala wuro tan ma wade min mido andine kadi ko abiti he ko lamu wadanta rendo ko wadanta besngu leydi ko heblante wana yimbe pinatan ko ccasa ko ndondo nja mido andi ko ma heblane ko fere jetta ko ma heblane so heblanama non ko ma tambe ha benda wawa wadede ta njorto damina do hen non e wawi hebade hen so wadirama non Joni je njorto ma joni an ko lamgu won ko hebade ngam nawande tawi kede wonbe ton to fumo gileta bal lamgu woni ko hebade dum ko Isa jam jallo evin Isa mo soyna ki tawi kede ko lamu kam mo soyna ki wala mo lam arani mudum ngam namda dum no badduda e jayi on ina foti daminade ngudon lam ballal ne foti andude neddo buri hedade ko halata lamugo won do rewde leydi ndi do heewi do wana fumu geleeta tan do wana ayne pay donc non min mida andi ko kewi ko dum jettante fere to lamu kadi dum lamu wadanan dum neddo wadanta dum ko hore mum parce que sa nani lamu tan ko besngu leydi sa nani lamu tan ko ngalu leydi so ngalu woni e bomade besngu ne bomade non ko hawnaaki lamu jettana dum fere kadi ko lamu woni ko lamu ko obligé jettana dum fe parce que ko dum woni lamu enji kam jini wonande kabar mo kebdan wonande fedde tawi kadi ko CSA ben kam puddi ma yade ton tawi kadi ko nawande be balle ko non e yidu dumun naji kala wondu no mo e mabbe ton tawi kadi ko pelle en gendi je pelle tawi kadi ko caggal leedi ko darni da hakkaade lamu kam tawi kadi ko mali mudum jeno ko ton ayo an da jogi kabaruji won kabaruji jogi da min yalla Isa jam jallo ngaren joni kabar goddo jen ha ton tawi kadi to diwan ma to diwan gidima ka e de do balde tawi kadi ko koninke goto dogna no do o firino ma ton suko gorko sey suko gorko yaran no ko yo dubi no gasi didi o wiyate tawi ko Dawuda Sambaba suko gorko wasi fitano ma ko ferono tawi kadi ko gila nyande altine a jodi ha nyande alarpa kanko tawi kadi koninko bo ya tawi kadi ko bellanteje makko dum non ko ma yimbe be mbadi tawi kadi ko seppoji mudumen jiha yeso tawi kadi ko to biro hakim de fuddi yamirde tawi kadi ko yonang bel ko ni foti yarude hun ko kabaru kala o ko gong ko non yari ko non bida ni yari kono non kono gowmami do wini tan kanyum hunde ko ma heblane neddo sa feri dum he mbedda sa darima ha andi yo ko gañido walla yo ko maydo walla wodi ko hebi dum ko dum woni lawol sa ferima neddo a daraki a benni ta ko ma jilo e da jitoda dum wai kono dogde ni yimbe be wayta be kenyima wadde seppo wayta so be badano seppo han jomum nangetaake kono ko wawno hen won fof kugal neddo so ferima neddo mayi foti ko nangge dum c'est automatique loi en la neddo so ferima neddo mayi foti ko nangge be mbadi seppo be ngari ha galle wali noddi be fonno noddude be fewjide mo en waji on nanga de toute façon fitandu ndu nangede neddo o he warede dum fo artirta fitandu kono ko buri won muhim tan yimbe mbasa hebbinde hen hala walla mbasa yurnade hen dum do
wari neddo nangam der sa joni ko nangal isa jam jallo hol ko hada tay ko yimbe be hebbinte hen halluji nde tawno ko konin ke wari tay kedo ko biddoli konin ko biddoli ko an haali biido kulal ne lab so neddo wari neddo hay enen tay kedo jigi bi permiti be kala nga safiri mo neddo so wasi fitano modum ko lawol ina wadi ko ya nangi hay so ko neddo kanyum ko toni ya nangi fodde lewru kam walla kam ha masal hawa kon non konin ke atieni ya e wellitare am modum fodde balde sesi balde ne ma yimbe mbade sepo wonani balde ma yimbe mbade seppoji mudumen nde waji fuddo nangeli e der leedi mbiuri jamma e nyalama ko do tindi te kedo ko hakkaade wonani balde nay waji onde feri dum de wonani balde nay parce que ay kanyum so tawi woni yimbe joni buriko so tawi joni ne buriko so tawi doga hunde ta andita dum heeri mbeli so dogi wasaton fa neddo pindo fof mido yakori pindo fof so juli ne nyaago Allah yo surdum musiba yo surdum yo walludum sutura neddo feram Allah wadi wasi hen fitandum hen der on don dumunna nde yimbe be jidi yo nangende wayita fodbe nangude neddo otinaani bo nde seppo go arinde hawna kita ko den yimbe be tin parce que perado so tawi jinnaabe mudum ngimmaaki jehi police wala jehi gendarmerie kali bi min baram he der on saa mido andi to der fitandam wondeno jinnaabe biddo haaju mo en wana yaade police wana yaade gendarmerie bayde don basi biddo modon ne leli siwa ubbede donc non firti ko gongani dumunna juddo benni ko adi jomum nangede kono ko waano hen wonde fof yimbe basi fitandu ko dum woni musiba perino dum on nangama dum ko justice foti halde halam mum ko jow suudu sarbi foti halde halam mum ma konno na de siki joni kam se ko na dedo inaga o kambe ko nin ko be bijin firso go sama be wari na din wa yaade wilitare mum se nanga ala wa ton to sehil bag wayen fotani wayde non so wayi non ne wona non foti wa so wayi non fotana non fotani non dum wona konum ketan ko neddo yidi fo wona so won an so won min so won goddo woti Allah wat neddo so ferima neddo wari dum lawol wadi ko yon nang Isa jam jallo e dido dumunaji hono ngartude tew kede ko kawgel wonande konin ko be leedi meden dum woni tew kede des officiers admis de cette année yalti kambe tewe kede ko jettabe be ko be noga sanjena kon non hay jom nufru baliru wotro Allah fof ko leñol gotol don hol ko kalda mande be jalti dedo bal mimir jogi ko re jam yalti ko officier hikka pour andinde kam wonde no balejo yalti ka officier ko heddi kon gede ko abiti he concours min burani mi ko yimbe mbasa halde odo woni o ga wonani parce que hay sindo tawi woni wodi wallabe wodi hadabe en gandano kadira en gandano ballira min mi andi mi jangi hendi leydi ha tolnimido midon nana jinnabam ne kala midon nana jinnabe wobbe ne kala kari hadama dum min mido yannata jomam hay patte ala ko men mi hade kadi mido wonde yimbe ala ko men mi kada hunde non so wadi konku jidda wiide joni ko balli yanka kal e dawro wodan bendi dum ala mi wi'an non ko non ko kalda ko dum yidi wiide mi ala sedantagal mum mi ala sedantagal wiide wonde no ala dawado kono kadi mido andina yimbe be tan so tawi neddo e hala hunde yota dum jogani dalil surtout sa woni he ko wayno television wala da woni jaynde yanke wala tolni may halde ne hede sada hala hunde tan yota dum wadi dalil wanda ko wedda dim kaaje wal ala komi basito min jinu ko kabaru labde cer kambe taw kadi ko listuji didi e liste garano ko sappo e tato liste taw kadi ko goddo jin ko sappo e dum sappo e jeegom sappo e tato sappo e jeegom no foti no gasen jeena e jin ko hebbale jo goto wallahi dum kam wona daw wala firto ko balebe lidi muriten kala liddi tati baleji kondi do di kal hay goto mudum en janga dum wona non wor yebe jangi balebe wonbe do be ni badi jangu non wodebe leydi be jangirini bale be ngiron jangir kono non min kam dum ala ko mbawmi wiide hen mi wawa wi wodi dawaado ton wawa wi wodi balla ton parce que mi alana dum dalil Isa jam jallo hono de do golle tawi kadi ko made Allah mo ngou gollat wala kadi hono dawre wandini ade sikki suni jukki jokoran addu di filnitar wala ngagnam tuma ko hakkunde leji di muritin ha diwo tawi kadi ko ngagnam tuma ko gongu do
so tawi ne wodi yimbe ne dawe dalilaji ne godi firti joni nan ka gondi nan ko dawre ne wodi der leedi murita mi da ko so tawi ko conditionnel utilise da min gongdin mi tan ko hunde de jogani mi dalil an joni sa wi kam tan kari wadi concours dañi keda kono passani a hokki kam dalil tan mi jabar so mi ala dalilu non mi e jun imrukum mayur la becer no be bawno fodde kal so concours o wadam so bu ujunnaaje sappo so bu ujunnaaje njena so bu ujunnaaje dido ko foti wadde ko kala balebe be jun so be timmi hen tem der dido mabbe tata mabbe ko min foti andude hunde ko foti tew kadi ko yawtude so be ngandi wanani foti andude hunde e be ngandi kon non jun ko sey he balejo ko kam jun so jetta kan dum kan firto ko dawre kam nan hen wala balli yanka gal kam ina tenti hen wa wasata kono konkuro eske jam jallo oto kulen halde gonga jidi eden gandi te kadi tonto bangi te kadi ko konin ka gal dawrande handi no wudi en tigri wasata kono bimami ni mi alna dum dalilu kono onon joni baydi ne jarani on yaade andoya yaltube be no poti kadi balejo ala hen eske odon gandi deposnobe be no pourcentage balebe foti hen eske da andi kam konkuraji di hen 90% wana balebe sa tawi be mbada concours mimi jangini mi do yiya mi reeni yimbe ne mbada bac mi reeni yimbe ne mbada concours mi corrige e prevuji mi jodo di ma responsable mawdo hendi leedi lewru maayndu ne halda he mawdo konin koobe concours ne wada mawdo konun koobe o wiidum onon pourquoi balebe ngarta presento he o concours mi do jodde mawdo responsable mawdo be kaldi dum he telephone mido hedi ala sikki wadon te kede ko kaldo kadon hala wona te kede ko yiddi ullude han leeti giti yim anne kam ko cikkirta dum joni yo e kol te kede ko polytechnique gondo do konin ko be gondo do fewde cité plat en jidi do dubbe kala ko dukoji walla ha luje den gandi balle bol suka be medem balle bon be tombe be timman he suka be sap dum ko suka be wasna ne hale ne hale mi andano yimbe ngarda to fulbe jir wala fulad inembe o hul ko laya isa jam jallo bida fulbe jir mi fulbe jir inembe o hul ko laya nay ko gonga mabbe hul ko ene laye kono non ne hale mi non mi alna dum dalil kono bimam ni tan mi alna dum dalil kadi min ko joganinomi dalil fo min horam mi darima kalmi dum mi hali dum to parti mi hali dum to lamu ala to mi halan ko addante mo hunde fo ko joganinomi dalil anjon ko addante mo wonde lande yi per wala wondude lamgo ko dum han majun tawe kadi ko nyinde gedde de ala min wona non jiran politique wona non jiran milam wona non jiran politique min mido yakori wonden sa wonde yimbe halante be gonga buri maslande parce que ko dum watti ndoyta ko gonga o watti ndoyta hono kawgil kan wade sey ko lenyol gotol kany men kala kiruri kawgil ngel ndedo dawre kam mato ko natti sudade wasata mi alana dum dalil e donc ndimago ma ba dala na dum ma dalil ko de jigi te ko dum ndimago ma wasde te ke ko jumpude joni ngare na tabere meden sakitin de fiyoto ko e kaldigal potngal yaba ne te ko ko hakunde lundo go e lamugo dum wonte ke ko hakunde FND wala ham lundo go gilay wondube majority ay landa jigodi dum no holko kalda hen kaldigal gal jigama fodde dum na jiddi kon non ha joni ron kam e wallat kaldigal ko woni he kaldigal ko halete nane ko wala min fodde ko gandum hen ko laamu ko do wonno tan woni giladi duubi kalda foro laamu o mo yidi haldede kadi o mo hokki dalilu wonde no o mo yidi haldede kono non ko haldetebe be fodbe haldede be ko ben donka yo kal ko jidi parce que kambe joni neddo ko adi kon fof sada halde yota an ada andini yimbe ko woni yidde ma an wala ko yidi halede parce que sa jodi magalle ma wala sa woni dow chagal ada biya yimbe badeni arani jodi da kaldada firti ko haysindo ada jabine won tawdo asiwa tolno he won tawdo asiwa tolno jabgo
kon non ni isa jam jallo to njiji tan wona ngol tan ni lawol gata non ko lamu leydi meden wondu de tew kata ko lundo ko e ben jodda alle be kal to kon lundo ngo ko hi woyta da kal ko be kal de hore ju leydi ndi habbe mbadi fibnde hakkunde mabbe hore ju leydi ndi hewan tew kata ko do wuta de kal di kal nga dum ko mi jama be ko ben kal min ko tinmi ko odo mawdu leydi lami leydi ndi ko tinmi haldam ko batu dakar ko tinmi haldam ko dialogue 2011 parti di politique 2011 ha do do jareten do mi yi ani ko haldano hen wadaka accord dakar mbobe kalata o e be kedimade mi do and accord dakar mbobe kalata o min wondi tan ko mi yi ani hen tobbere tan an ka jaydi yank mi yi ani hen tobbere tan fonnonde wade nde wadaka tobbere wote mi yi ani fonnonde wade nde wadaka dialogue banno 2011 o ko halano hen foro wadam min jinmi ko be njodo be mbi alaamu kalen dum laamu salo be keba gonga kon non ko sahal de laamu on da kondiri kadi ko laamu salo woti da kondire woti be ndakondire laamu so laamu haali ko be mbela ko be ndakondire yimbe joni ne kal da pamundira kono mbasa haa eden baawi haaldu ha pamundiren ta en kawrani mi baydi dum do koni an nangtida ko dum do min nangtim ko dum do en certi en certi ngol do law kamé den day en bay demina de makal digal ngal laton de tawno holli ta mo ne jande jina kulli hay de do balde kanko hore jili ndo mo foti tew kedo ko yindirde e woni tew kedo ko jagge jabe diddal e fendi makal digal wat no mawdo leedi wino ni makal digal wat kon non kal digal so tawi no tan jejjin on del do mawdo leedi wino tew kedo ko kal digal ma fuddo do jontene jontene de jina ko jawti wa ha fonti libbi kayni ha joni kal digal ngal ko ha lagata eh parce que halde tebe be hunde joni ay joni pellel lundide jogi ko mawdo mawdo pelle fof pelle lundide fof mbadana ko mawdo mo en kadi ko lamu wadi dum an ka noni mawdo institution de l'opposition so on joni sindo ko den hore wotere tan wodi wi a kalde den wala woti kalde den tan bone wadani kono on jabani haldede wonbe wondi ben jidi haldede FNDU won hen yidde haldede won jidda haldede laamu non jogi ko hore wotere baydi non de to ko e hayde landa be bannobe kawri hen institution bo bannobe kawri hen hay on joni wodani firti ko laamu hay so wi yontere aronde kalden ne wawi haldude be do be to mbasa haldede ko dum woni ko jiida ko gedene donki tan heblanede para wayanu foti wayde ni laamu yidi ko yimbe fof kalda han won parti ji politique preso laamu noddi ka enen jodo ne kalda jon non il faut ke yimbe foro peje ndare no yimbe foro dendi de kalda kan ina wadi te ko ko landa ji jagge te ko ko lundude ben kan ko lummini be ha joni ne celi te ko ko joldi dingiral nga ko din beedi te ko ko jaccinte kaldi gal nga ben ko dide tan kadi besmu leydi Mauritanie ne andi ko wona e dom ay ben wi'etebe hande no chanolin gagne goulam wala salade lam ben gondino e lam election 2009 ne jawt ben gondino e lam mawdo institution democratique de rectification wa 2008 yaduno ko mawdo leydi dum ko hatta yimbe be halde dum ko hadi be wiide onon on gondino e odo lam on pini tan on certe lam min ni ganda ko serndi on e lam dum yo hal lam ko kanyum jogi leydi ko kanyum fuddi wadde ko moddi so wadi ko boni kadi ko kanyum contenté donc non baydi beto galleji mo en goni wala partiji mo en goni ko ji ko moddani fo ndiwan jahay jaade gona e halde so laamu wadi ko moddi keba galleji mo en jodo ndejja yennude laamu ne webi parce ko laamu ardi yennude laamu ne webi parce ko laamu ardi so wadi ko feewi hay goto ala en haaji so wadi ko boni yimbe fo kala min jinmi ko laamu ko yimbe be mbi a beedo yo yimbe njurnito yo yimbe ndewkino nganda be holko saabi be deggine laamu ha boy be cierte laamu holko be cioklunonde be deggine laamu de ko wonno miijoji anniyaaji moy ma to hol ngartidi be jinna be ke bandin ngartidi ma to gummito yo be ka Isa Jam Diallo hojo maji meden natti sebe kete ko woddude keddorden joni ko hojo maji ne dum non hono namdalam cekke tinga onon hono feddata da mun jin mem artu hen jinde do de tawno feddende darnde mun ko riwtude tew kede ko male ma cunka go ndata gendi am moriten hol jissindel gongal hakkunde modon ne feddi wetende ira modi biram dawla bidi ardi min gala jurundirale ira mido andi gedal gotal
ira koy leydi he jeya won ko halata dum yaade maslaha leydi dum yaade maslaha bisngu leydi won ko halata dum yaadani he ko minen min bahle mum ko mido andi non ira so yiti maccunga gu tengtudo goddo minen tadamum miden jogi droit wondude parti civil pour nyaawde on maccindo neddo miden jogi parti won miden jogi droit wonde parti civil so yidi non ta ko laamu yiti dum so ta yidi ta sigi so ira yiti dum so yidi ta ko ira yiti dum kodo jokkondiral amen haade kodo jokkondiral mo haade wadi te kedo ko mabbi ira fedde ira yiti non bele on nyaawi be don Allah nyaawani be don koy parti civil min gondi parti civil mo haade miden ballondira e parti civil ngam yilaade peje non ko foti wadede ko wadire so tawi joomu ne foti indemnisede so tawi joomu won ko foti hokkede so tawi joomu won ko foti wadanede droit ji mudum fo ha hepta ko hen min goni minen ko parti civil min goni dum non ha jamaaji meden heddi ko jamaaji di dol wasiya ci jitta fede jibinande lidi Mauritanie ko adi fo mido yetta television Sahel lende do yewtere mido nyaganobe Allah nde yarata yeso so ya dum benni mido nyaagi besngu leydi o fo nde yimbe battondirta hakkillaaji e kadi mbawa liggodade kadi ganda ala ko wodi sona wurdude leydi he aywa dam don ngurdam non ko madam rene sabu neddo wawa wiide tan ko c'est-à-dire no ko dawrata ko dum force yimbe fo dawrata so tawi yimbe pewjidi tan ne mbawi yitondirde hakkillaaji moen aywa kadi mbawa wattondirde hakkillaaji mbawa yidude he kala sa'a ne poti wawi yidude foro e wanganda kadi wode ndi do leydi tan ko yimbe ngurta battindira hakkilaji jokka endam e mbeli keba no bendiniri tawe aduna mo woni hande de Allah jaram wa jaram bandira be teddibe wonno ko yewtere meden noddirte nda kodo sahel non bisminno e ndedo yontere ko biyete de Issa Diam Diallo ko directeur de la modernisation et de l'insertion de l'agence nationale tadam kadi mo dillata ko e landay IPR dum non kala sambodum wonde en gonen den ko genno ha ale teppado on jaram